musidɓe tedduɓe bandiraɓe gindi Sénégal, bandiraɓe gindi Guinée, e kala to innama aade woni daraniɗo ɓamtare deere e gurdigal moƴƴal e dow leydi. Giɗo mon Ibraahiima Umar kan Katante Leñol mo Agname yoroyaɓe hofni on. Mi hofni on e ngal ɗo ñallal 21 lewru colte woni ɗiɗaɓuru hitande 2024. Bandamen hitande 1989 woni 1989. Sangande ɓiɓɓe gendi Sénégal e ɓiɓɓe gendi Mauritanie dikkodiri e mbadi daɓɓinogol, en mbino ɗon bone ficcal laaci yo rente e nder yimre men wiitende firtare. Paamen koyi bandiraɓe wonko ene wela kalɗo tawi hawranta keɗiɗo. Ganden noon ko sukaɓe pijirta dingiral ko ɗum koye yettoyto jama. Wadde noon so tawi jeyge yiyama ene surka foti ko ñippede law, sabi en ganda so tawi cumu sumi holto haɗata. Pulaar wi weddere wiyetake haɗɗo. En keɗima e ngaɗo sanga sukaɓe wonɓe e nder TikTok ene duttodira konguɗi jennodiral ñingodiral tawi ko ɓiɓɓe gendi Sénégal e ɓiɓɓe gendi Guinée, renduɓe ko feccotako. Kono ɗum fof e waade noon haalaji ɗi jokki ha batuɗen nande hen kuddi e ƴattoje hani e cappodiral gueɗe kantare. Bandamen en keeɓi kadi joni lefol baddangol e nate, tawi neldi e ɗum ko goto e gendiyankoɓe leñol men Kodde Joob mo cuuɗi men Magama. Mbele en tini ko ñekete ko. Bandamen holko ngol lefol haalata, Sénégal naɓe ma mbadni Guinée naɓe konguɗi ɗiɗi jaha haɗi kaala haala leƴƴi, kaala haala kotki. Bandamen ganden koye ɗum ɗo wona ko nafata en. Mawɓe gendi Sénégal, mawɓe gendi Guinée, mberte noppi mon, perton gite mon, ndaaron keɗoɗon ko dillata ko, gandon koye dogdu fuɗɗorto ko ñekko. So ɗum ɗo hajaka law en ganda koye ɗum jibinta. Sénégal e Guinée jiidi yumma e baaba, tengti noon haalde ha haala inde leñol. So tawi Sénégal naajo wima min mbaɗni fulɓe Fuuta de ko leñol, ko ngol tawete Sénégal, tawete e nokkuje goɗɗe, enen fof jiidi yumma e baaba. Ganden noon so tawi ɗum hajaka kono beyi lutata ndamdi, kala ko boni hen lutata enen leñol fulɓe. E inde gendi Sénégal, e inde gendiyankoɓe, e inde yiɓɓe jaam riwtoɓe caɗele hakkude leƴƴi e koddigal, mbaɗen darde men e tinnare men ko yaawi gam hajade e riwtude e faddade ɗiɗo kongi kantari juluji hakkude ɓiɓɓe yummiraɓe hodduɓe ɓe ganduɗa so tawi Sénégal boni Guinée daɗata, so Guinée boni Sénégal daɗata.
ɗum noon banda men ndentoɗen ko ina fijire ko, ndentoɗen ko ina haale e tiktok uji ha e whatsapp uji ha e gueɗe goɗɗe. Paamen sen mbi ko ɗum bolle puyɗe wonɗo heɓata diwta juuɗe meɗen, ganden ko enen jiidi yumma e baaba. Hay goto hoto naate ɗeɗo gueɗe jiɓɓoje en bonanoje en, ete mawɓe ɓe yo daro kaala hen ko poti ko haalde. Enen ma en jettin haalaji ɗi e ngol ɗo konngol fodde ɗo doole men kaaɗi. ɗum noon bandiraɓe gendi Sénégal, bandiraɓe gendi Guinée, ganden ko enen jiidi yumma e baaba, hoto ko ala ittu ko woodi. Giɗo mon Ibraahiima Umar Kane, Katante Leñol Mañam Yoroyaɓe ɗo e leydi Waalo Fendo.